Milki l-ghayri bi ghayri idnihi. Woni tooñe. Hada zulmu. Fewjugol e jawdi goɗɗo hara o newnana on tigi. Ɗum ko tooñe non. Ɗum ɗo yimɓe watta yila kalifuuji ɗin. No heewi waɗoɓe taƴa tokka e kalifu. Ina no ɓe jooni mbuuɗi waalo tani. Mbuuɗi ko gollire. Tawi ko gollire, kono noon ko joom muɗum hara joom mum newnu. No heewi ɗo wonɓe yaasi, adday ɓe mbuuɗi halfina yimɓe wonɓe e nder ga, ɓe sensa ɗi. Ɓe inna jooni ɓe njuuloro, ɓe soodu hunde kaari, ɓe ɗum annduno, ɓe taƴa, ɓe tokka, ɓe taƴa, ɓe tokka, ɓe taƴona, ɓe rokka, ɓe tokka. Oya noon en aray, mbuuɗi ɗin aray, ko ɗum mi faala ɗum annaade. O fela alhaali, o inna alhaali, alhaali dey, alhaali ɗum anni kadi. Alhaali? Wallahi ko an tigi wona alhaali. Ta tooño alhaali. Wona e toma tamannagol, wiya, "Jooni haray haɓɓolan ɗo, haray e miɗo ɗum annaade ɗo," fena kadi watta hoore ɗon. Ɓay kala janfiiɗo hoolaare, o wattay fenaande. Ɓay o haɓɓitata ko mo janfi on yo anndu. Ko honno o tafirta hara oya anndaali ko yo fenu. No waawi wiide jooni hari ɓeyngu an no nawni, ɓe ɗum anni ɗo tawi ko opération, mi naɓi ɗo, ɓe ɗum anni ɗo. Hara yo rew kulle jemma. Mo waawi wiide, "Ah, ɓe ko bandi ari ɗum anni, mi attaque, mi waɗi," hara ko fenaande fus. Yani, jama'a bayna hashwi wa su'i kayli. Hawtugol hakkunde boneeji aggondirɗi, o janfike hoolaare nden, o ñaami jawdi o andi, o feni kadi, o watti hoore ɗon. Idan, ɗum ɗo ko tooñe, yani, janfitiiɗo e hoolaare mum, goɗɗo hoolino ko mo halfiniimo, o janfike, haray no boni. Jooni o woni tooñuɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, ko, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah no yamira on, yo on jonnuto hoolaare nden yimɓe hoolinooɓe on ɓen. Laaɗo maaki, "Addil amanata ila man i'tamanaka, wala takhun man khanaka." Jonnuto hoolaare nden hooliiɗo ma on, hay janfiiɗo ma wota janfito mo. "Wa man indahu aynun li ghayrihi fa tuliba minhu raddu li malikiha aw li wakilihi famtana'a li ghayri udhrin." No jeyaa e tooñuɓe ɓen, ɓe jawdi goɗɗo woni e junngo muɗum, tawa won ko e hoore tooñe, halfinanooɗo huunde, jonnanooɗo huunde, o ɗaɓɓiraa yo o jonnutu joom muɗum, maa yo o jonnutu mo joom muɗum wi'i yo o jonnutu on. O salo, tawa na nganto kadi. Goɗɗo halfiniima, o inni addu non. Ya, non, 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 no, ɗo ko bettuma lewru maayi. Hannde kadi dumunne ko heddi kon e junngo ma ɗon, wona hannde kadi iwi wonde hoolaare. Sabu na joom mum weltora hannde kadi. Kala ko waɗi ɗon, on ndin jawdi ɗon, woni ko e koddori e Allah, woni ko e welsindaare on tigi, woni ko e tembete on tigi, ko o yoɓayɗo. Allahumma sinaara ko nganto, jooni, on tigi no halfini, o halfina goɗɗo mbuuɗi, o ƴetta ɗi o naɓa ka banque. O ina mbuuɗi mi naɓay ɗi ka banque de, o ina naɓu. O immo yo ara jemma, ma o ara e dimanche, fewndo ka banque on gollata, o ina addu mbuuɗi an ɗin ɗo. Ah, o e mbuuɗi ma ɗi mi wata ɗi hedde fewndo ɗo, fewndo ko jemma banque on uddita fewndo ɗo. Ma fewndo ɗo ko dimanche, hannde banque on gollata. No a jonnay lan. Ɗo ko goonga o salike, kono ko li udurin ko nganto. Si woni noon premier journée ka ta banque o gollay, ko yahu o yaltina mbuuɗi ɗin o jonnita oya. Ma o halfina mo ka o waɗi ɗon, tawa emo jonni goɗɗo saabi. O ina jogiiɗo saabi coffre-fort on alaa ga. Imo yahi Labe haa o ara, ko faɗɗi janngo o arata. O a jonnay lan jooni? Na ɗon kadi, o ƴantaama, o jonnaali, kono mo jogii nganto. Kono si nganto alaa, on tigi salike jonnude, oɗo o tooño woni. Hannde kadi dumunne ko ɗin jawdi lutti e junngo makko ɗon, haray ko o daamin. O wi'i, "Fa innahu daaminu mutlaqan," si tawi o salike jonnutugol piihun kun halfinnooɗo mo on, maa mo jeyɗo on, maa mo jeyɗo on inni jonnanan kaariijo, o salike jonnude mo, tawa wonaa nganto, haray ko o fawtiiɗo kun piihun, si kun boni few, woni ko e koddori Allah, woni ko welsindaare, woni ko tembete. Wa kadhalika, ko noon kadi man indahu luqatatun, ko noon mo tawi no hocci goɗɗum jogi. O hocca, o jogo, fa sakata alayha, o fanka hara o yeynitiraali fes, walam yu'arrifha, o yeynitiraali, bi gayri udhrin, tawa na ngantole kadi. Mo wawno yeynitirgo kono o salo o fanka bude. Oɗo kadi si goɗɗum waɗi, kon ko hocca ɗon, hocco, e majjiranoɗo on aroyi, addi dalil, o yoɓay. Sabu o waɗaali ko hanno waɗde kon. Ko hanno kon si tawi o hocci, ko yo maru ko o hocci kon ɗon taho. Ɗon go'o. Ɗiɗi, ko yo yeynitir, yo anndi yimɓe ɓen wonde himo hocci dey goɗɗum. Hara o jammitaali, o sifi haa fo annda. Si ko mbuuɗi, enen miɗo hocci mbuuɗi. Ta o wi ko farankine, ta o wi ko dollar, ta o wi ko euro, ta o wi ko mbuuɗi million haa sabakaari. Miɗo hocci dey kaalis, mo waawi de farankine. O maandi to biyeeji ɗin ko biyeeji jeɗi, ko honno ɗi haɓɓira, ko honno ɗi tumbano, ko honno ɗi wayi. Kala maande ko tawata no sendiɗi e mbuuɗi goɗɗi goo, yo maandi to ɗum noon. Si goɗɗo arini no majjira, o innayi ko jelu, o wowla, o ndaara si tawi ko ɗin. I, ko biyeeji ɗin ko ɗi honno, ko honto ɗum majji, wano noon. Kono so o acci ɗum ɗo fof o waɗaali, haray ɗum ɗon ko kanko yoɓoyta ɗum ɗon si ari bonugol. No jeyaa e ɗum, wa man hasala fi daarihi aw yadihi maalu gayrihi bi gayri idnihi falam yaruddahu walam yukhbir bihi sahibahu li gayri udhrin. O wi ko wano noon kadi no jeyaa e tooñuɓe ɓen, ɓe jawdi goɗɗo woni e junngo mum, hara ko tooñe, si goɗɗum ari ka galle ma, jawdi goɗɗo ari ka galle ma, ma hewti junngo ma ngon, ko tawa na kanko newni dey. A nattaali ɗum jonnutuɗaa mo, a humpitaali mo ɗum, tawale na nganto, haray o ɗan kadi a jeyaama e tooñuɓe ɓen. Jooni, innen, nagge goɗɗo ari, ka dingira ma, ko ngaari goɗɗo jokki reye ma ngen ari ka dingira ma woni ɗon. A yeynitaɗa wonani a fanki buɗe. Bal no gasa a nani yimɓe goo, hino yeynita, "Ah, minen ngaari am no yaltiri ni, min yaali nde." Fanka buɗe ɗa andi ndi ka dingira ma. Kala ko waɗndi ɗon, haray ko a yoɓay ɗo. O damin. Innen, jooni, hendu ƴettoya wano concol goɗɗo. Adda liɓa ka nder kuuru ma. Ma ƴettoya piihun goɗɗo tun adda liɓa ka nder kuuru ma. Ɗon na kanko newni, ko hendu addi. No waɗɗi ma ya humputuɓe, so tawi koko weli nattude, nattu. Si ko ella nattude, innuɓe, "Ah, a waɗay hunde kaari, a yaniri ka amen ga. Hendu liɓiri ga." Haray imine goɗɗo ko arana. Kono sa fanki ɗon, kala ko waɗi ɗum ɗon, haray ko an jaggiti, ko a yoɓayɗo. No fawi ma ya yoɓu. Sebe, yani, jawdi goɗɗo hewti e junngo ma, wona kanko newni, a fanki, a yeetaaki mo, a jonnitaali mo. Wi maana kala ka ngel goɗɗo hewti e junngo ma, no waɗɗi mo ya humputo mo inna, "Ha, awa do, ɓe hunde kaari moɗon no ka an ga." Haray arane. Sina ɗum ƴetta natta. Si tawi noon e nder nattugol ngol no fawete goɗɗum, ɗum haray ko kanko yoɓata. Awa natta ha gayna o yoɓa. Si tawi jooni a dankike ngaari ndin, wansa ngaari goɗɗo ari, mana goɗɗo ukkitike ka dingira maɗa. Tawi a monnay, a nawni, a konnitay, a ɗum mannoto, a ɗum mannoto, ma hara ko wano ka, ko tawata ko hara ko nokkeli ko ɗi soodanteɗi, ko ɗi ñaamata kon. Ko ya new. Kono ɗa waawi pointude ko dépense ɗa kon. Yeynitira. Si tawi joom mum aroyi, o inni ko min jeyi, ii, ko goonga, kono ɗum woni ɗo lebbi tati e juuɗe am. Mi finansi ɗo ha sabakari. Ɗon aray ella ala. Ɓayna yaki ɗon kadi tilfo ha maaya. Kono ko e ala hisabi, ko e compte makko kanko. Wa ma ashbaha haula, e ko nanditata e ɓeɗo, fa kulluhum daminuna, ɓeɗo fof ko ɓe yoɓoɓe, ko ɓe fawtiɓe, ko ɓe fawiɓe, si ɗum ɗon boni, woni ko e tembete ɗum boniri, woni ko e kawral ɗum boniri, woni ko e welsinare, woni ko e koddori Allah. Ko waɗi on tigi duwano ka jogagol jawdi on tigi ndin ɗon, ha e, hana e duŋaye makko. O wi, "Wa li hadha kana asbabu damani thalathatun." O wi ko ɗum ɗo waɗi sabuji waɗayɗi ha goɗɗo fawto yoɓa ko boni e jungo muɗum, ko sabuji tati watta. Ɗum woni al yadul mutaaddiyatu, ko jungo jaggutungo. Si tawi on tigi kanko tewi bonni, mo tewike bonningel goɗɗo, o yoɓay. Ka hadhihi al yad, wano ngo jungo ngo wiɗen ɗo ni, e ƴettowo goɗɗum e juuɗe goɗɗo, hara, ko jattere, ma ko hoolare wonno kono o karɗitira hoolare nden, ko kalifu wonno o karɗitira kalifu ngun, o salo jontude jom muɗum, ɗum ɗo, ma o hocca, o salo yeynitugol, ma o anda jom muɗum, o salo mo jonutugol, si ɗum ari bonnugol, goɗo jungo makko ko jungo jaggutungo, haray kanko yoɓowo. O wi wa mubasharatul itlafi. Mubasharatul itlafi ko soccodirgol e bonnugol ngol, bi gayri haqqin, harana e hoore gonga. Goɗɗo no tewo bonna goɗɗum, jawdi goɗɗo. Hara kanko soccodir, o bonnira jungo makko ngon, kono hara ko e hoore gonga. Hara ko e hoore gonga. Si tawi joni lanɗo on, o ari ka bar, goɗɗo darni bar beere, ka beere yeyete. Himo jogi toon casier ji beere dolle dolle. So faala ko conteneur. So hay si ɗum jara e 1 milliard, o yamiri fof ɓe lanci, ɓe bonni, ɓe foso fosannike fof. Ɗo ko bonnirgol jungo muɗum e hoore tembete, kono ko e hoore gonga. Aw fi'lu sababin yahsulu bihi talaf. Ma hara ko waɗugol sabu, on ɗon sabu no waɗa ha hunde bona. Kama taqaddama fil asli as-sabiqi, wano attor, wano yewtire noon ka o lasri ɓattiɗo ɗo, si goɗɗo woni sabu ha jawdi goɗɗo boni, kanko wonɗo sabu on, o yoɓay si tawi ko e hoore tembete. En jantino to wonde wano mo asi ngayka e laawol yimɓe ɓen, goɗɗo ari unike ɗon, o fawtoto mo, o yoɓay wonki kimbi, mana o yoɓay diya on. Si ko kullum kadi ari, uni ɗon, o yoɓay kun ɗon. Wona kanko waɗi, kono ko kanko woni sabu. Ma on tigi, ne'i bareeru, ŋataydu, o accitindu hakkunde yimɓe ɓe. Du ŋatoyi goɗɗo. Ɗo wona jom bareeru nu ŋati. Na kanko woni mubashir, kono kanko mutasabbib, kanko woni sabu on. Idan sa a bonningel goɗɗo, woni ko jungo ma ngon bonnirɗa, e hoore tembete a yoɓay, ma a wonu sabu ha ɗum boni e hoore tembete, ɗon kadi ko a yoɓayno. Ko ɗum ɗo watta sabu, wiyete sabu, wiye yo kaari yoɓu. A yoɓay do, e yo Allah, a yoɓay lan non, a yoɓay lan non, a yoɓay lan. Ɗum ɗo mi accata, mi accata, a heɓi ko yoɓa, a defi hoore ma ɗum ɗo. Si tawi ko e hoore, e tembete. Amma e hoore kawral, tawa on tigi no hoolano, ko kañum jonna, non haray no wirde, non haray fawaki on tigi yoɓugol ngol. Yimɓe noon no heewi wonɓe yoɓinde ɓe hoolaaɓe. Sa ƴetti goɗɗo golle, ƴeeyugol ka butiki ma, ƴeeyugol ka magasin ma, e gollugol ka chantier ma, e gollangol ma, piiji ma, o ɗo ko o hoolaaɗo. Ka soodugol, ka yeeyugol, si o wii ɗum ɗo boni, min ndaarano min tawi mayonnaise on boni, min hibboyi, konngol makko ngol ko ƴettetengol. A, mi faljuno jaka, mi jonni ɓe, mi yewti, mi yilti ɓe cewɗi ɓuri ko haanano kon. Hoore faljere, jooni noon mi waawata yiɗde ɓe hannde kadi, konngol makko ngol jaɓete. E, ɓe ari, goɗɗo ari wujji en huunde kaari ɗo, konngol makko ngol jaɓete. Fannin en heɓaali dalil wonde o fenay, wonde ko mikku makko woni, ko folto falta woni. Si anndama ko fenoowo, anndama o jagguto ma o welsidi, ɗon ɗon si on tigi welsidi kadi haa jawdi patron on boni, tawa ko sabu welsindaare, ɗum ɗon kadi o yoɓay de. Haray ko ɗum ɗon woni ka huwondiral ɗo, aslan huwondire ɗen ko mahi ko e hoore hoolaare. Fayde nde goɗɗo ar golliden. Ka fuɗɗoode, mi nalo hutorita, kono ka fuɗɗoode haray ɗa hoolimo. Jogo ɗum ɗo maranami. Min naali hoolaare timmay, kono ka fuɗɗoode hiɗa hoolimo. Ƴetti ɗum ɗo gollana en senden tono, ko pellet ko ɓay hiɗa hoolimo. Eyno otowal ngal ɗo, e golliran en ngal, ko ngal naati kon sendiren ni, ko tawde ɗa hoolimo ka fuɗɗoode. Donc ɗum waɗi hoolaaɗo on, o yoɓintaake sina hara anndaama o welsidi haa boni, ma o tewi passi o bonni. Haray, hannde darɗe won ɗo. Wallahi, l'islam on no moƴƴi huwondiral, no mahi huwondire ɗen fof e hoore hoolaare, wona yon tigi bonno hoolaare nden. En torki Allah yo Allah waɗu en timminooɓe hoolaare ɓen. Allah dandu en janfagol e janfegol, e tooñugol e tooñegol, e jaggutugol e jaggitegol e hoore muɗum. Yo faamin e diina kan faamu sello, arsiken kadi gollitirgol. O yaafo en faljireeji men ɗin fof, waɗa en malaaɓe naataɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. E min jarnum ɓe weddani toon. En toro ko Allah subhanahu wa ta'ala weltana waɗa ɗum kamɓe so woni moƴƴe, ñande kala tawi wona hoore meɗen. E naam, musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗaade, wonɓe darde fof ɗo saa'i ɗo ka Duuɓe Diina TV. Haray wono geloɗon noon hannde kay e nde ɗo talata ɓe wondi ene ɓe ɗo karmo koɓe meɗen maketeɓe docteur Mouhamadou Wuri Bari hafizahullah. Haray ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyeteende Al Qawaid Fiqhiyya. E haray hannde hiɗen e darsu 29ɓo on, si mi faayaali ka 28 on. Haray wano ɓanginiran ɗen noon musidɓe ɓen kala hatonjinne ɓe hendagol fekki. Kala julɗo aɗa yo ɓayyita, yo ɓayyito. Ɓeɗo landal ngal ɗo ko wonde wano goɗɗo jonna goɗɗo mbuuɗi ka aéroport, ma jonna mo jooni mbuuɗi, inna yo naɓu e leydi goo, tawa o reway ka aéroport. Andi ɗum, jonna ɗon no andi ɗum. Jooni noon o yaha ka imma ka yaltugol ɗon ma ka naatoygol to ɓe jaɓa mbuuɗi ɗin. Yani laamu ngun jaɓa mbuuɗi ɗin. Jooni haray kanko jonnaaɗo on, o yoɓay ɗin mbuuɗi ka o yoɓataa ɗi. Jooni ndaarete, si tawi, kanko jonnuɗo on, himo andi, masalan, himo andi si tawi mbuuɗi feƴƴi jooni wano 10 000 $, laamu ngun jaɓataa, si ɓe yi'aama, ɓe jattay ɗi. O jonni mo toon, no jonni, ɗum ana toon. O riski, o jonni mo. O wi'a riski jaɓi. Tañƴinagol ɓay woɓɓe goo no yulidoyde e majji, kono ɗi teɓɓoyaama, o yoɓataa fes. Si tawi kanko jonni ɗon o anndaa ɗum few, pirin poncon, kanko anndaa. Ko human binne ko neɗɗo fulawa, neɗɗo o anndaa kanko luwaaji ɗin ka aéroport ji ko no hande kanko yaali aéroport. Oya kañum noon no anndi. O tewike pasi, o riski, o ƴetti mbuuɗi, o waɗi, o yahi, ɓe jaɓiiɗi, o yoɓay. Haray ɗo ko tafrit, ɗum ɗo wiyetee tafrit, ko welsindaare. Haray ko ɗum woni ko mi faami kon e masala, wa billahi tawfiq. Taban mo, mbuuɗi kalifu, hara o newnana, ka o newnanaka. Si tawi halfinɗo mo o newnani mo, o inni, "An miɗo faala ndi mbuuɗi ɗi halfinɗa mi ɗo, mi gollirɗi, mi ndaara si mi heɓay goɗɗum." O inna gollir, ella ala. Ɗo ko woni amin. Ko ma tarattaba alal ma'dhuni fihi fa huwa ghayru madmun. Si ɗi ari bonde, perdude, na welsindaare, na tembete, fu fawa, fu jokkama. Kono tabita e wonde na welsindaare, wona tembete. Hatta yanjuwa min al daman.